Yeah, j'espère que vous êtes toujours à l'écoute, chers fidèles auditeurs, les abonnés de la 100.5 FM. Vous êtes en direct de la radio Mauritanide avec l'émission H-Bra Show. Alors, comme je vous l'ai promis, les invités sont là. Il est 10 heures du matin dans nos locaux et dans la ville. Alors, pour le numéro de téléphone, c'est toujours le même numéro. C'est le 25 06 75 55. Facile à retenir. Alors, pour participer, vous pouvez appeler, donner vos dédicaces et donner vos impressions par rapport aux infos et par rapport aux artistes qui sont aujourd'hui nos invités spéciaux. Yo, nous avons donc JBF de Open Your Eyes, alors qu'ils sont là, qui sont deux, Mamzo King et son partenaire Last. Bandit Mind. Last Bandit Mind. Oui. Last Bandit Mind. Yeah, yeah, yeah. Alors, c'est eux qui sont là aujourd'hui. On salue énormément les gens de Tarhil, hein? Oui. Yo, Tarhil 17. 17. Yes, yes, yes. Alors, cikkim ko Tarhil naaɓe fof o instant nen kapti oɗo fréquence ngam heɗade artiste maɓɓe, hein? Artiste uji maɓɓe, hein? Oui. Yeah, yeah, yeah. Donc, sans trop tarder, on va laisser les artistes faire leurs salutations. D'abord, on va commencer par Mamzo King. Ko King. Yo, assalamu alaikum. Assalamu alaikum, Mauritania. Assalamu alaikum, tout le monde. On calminaama. Donc, on mbiyama yo jam wone mon. Jaaraama kadi nde kettoɗon oɗo émission. Is, kadi min calminima. Yeah, mi salmini mon no feewi. Mi salminima, mi salmini wondiɓe ma aussi. Mi salmini min les auditeurs gila subaka, ha? Onon on tardi. Wallahi. Ewa, no wiyete? Last Bandit Mind. Yeah, Last Bandit Mind. Oui. Ok, vas-y. Mo calminta. Ok, big salam à tout le monde, bawɗo heɗade émission fof. Ok, mi salmini ɓe, en plus aussi kadi ko weltare tan. Donc mi salmini yimɓe aussi kadi wonɓe radio. Yeah, ko minen, ko min, Mawlud e Haaji gonɗo pour l'instant. Yeah, min seeri doole. D'habitude ɗo subaka o ene xumba. Oui. Kono hannde subaka dal yahani taw quoi. Alors, pour participer à cette émission, vous avez toujours le même numéro, c'est le 25 06 75 55. Alors, vous savez, à la base de cette émission, c'est toujours vous informer, vous instruire et vous divertir comme toujours. Alors, mi salmini Pekanaɓe, zone am, hein, les petites sœurs Hawa, Jazz aussi, je lui souhaite un joyeux anniversaire, dundal yàgg, hein, et ma maman bien-aimée. Aujourd'hui, nos artistes sont accompagnés de leur mentor, en quelque sorte, Obama Provision, qui fait des énormes choses sur sa page YouTube, Télé Mbed, hein. Télé Mbed, ouais. Télé Mbed, censé, voilà, tenir un peu les artistes de leurs locaux ou de leur label pour le soutenir en faisant leurs clips, n'est-ce pas? Ouais. Leurs clips et leurs tournages, énormément de choses, des théâtres, des sketchs, et tout genre de culture que vous comprenez qui concerne le milieu hip-hop ou vous fait vouloir rire ou quelque chose comme ça. Alors, donc, sans trop tarder, je lance ma première question avant la première information. Holo wonɓe JBF? Expliquez mi d'abord JBF, Open Your Eyes. Gasnon kalno min holo wonɓe JBF. Yo, JBF ko Mamzo King, Bandit Mind. Mamzo King. Ngoni profil o. Mais couverture o ne heewi ko woni toon, parce que ya waɓe no Obama en nan toon, ko wayne fans club JBF nan toon, entourage o fof nan caggal. E o JBF ko en avant wonno ko Junior Black famodirɓe. Ɗum ko grand frère uji amen mbaɗatno rap. Donc kamɓe min ɓurno wawde concentré e rap maɓɓe. Ewa, en même temps, ne min jiya no min mbaɗata ni, laaɗin affaire uji, koye truc uji maɓɓe min jahanno. Yeah. Après min mbi wadde foti min gona junior uji maɓɓe. En départ ko ɗon fuɗɗi ni. Ɓen ko clan wonno. Ɓen ko clan wonno, ko wiyeteno ko Black Malcolm e Umzo, goɗɗo e Hamzo, ko Black Famodirɓe mbiyete. Black Famodirɓe. Minen min ngari min mbaɗi après JBF, woni Junior Black Famodirɓe. Mais actuellement, waɗi ha concours goto emin participe. Ɓe mbiya min junior uji wawa participe, fof min gon senior uji quoi. Inde goto, taw ko onon jeyan ɗum koye mon, ko way hono propre identité. Eyyi. Après noon min ƴeewi, min mbi min mbawata change ude kadi JBF o, e min duttiro à zéro. Donc min mbi wadde nder abrégé o min ƴeewa hen inde wonde. Ɓeyɗon hen. Eyyi, min abrégé o min mbaɗa ɗum signification goɗɗo. Ɗum waɗi min mbatti ɗum J O jeunesse, B O black, F O family. Ko ɗum woni wona J. Ɗum JBF. Wona Jeunesse Black Family. Jeunesse Black Family. Yeah, yeah, mi faami. Onon, comment vous avez débuté, par exemple, nde ƴettuɗon vraiment carrière yidde entamde? Anndi huunde fof no waɗi ɗo fuɗɗorto, par exemple, je vous dis. Goo fof wonko waɗatno en tant que jeunesse. Avant ene gëm ɗum goonga e goonga ko fijirde wonno. Mi annda son paami kam, même football, par exemple, ko beddaaji tan ngonanɗen eɗen piji. Haa won heen ƴeewi haa mbatti ƴetteede club aji, yaari noon, yaari noon. La musique, la même chose, won heen njahatno ke concert aji, ene towe en jiya grand ji njima, walla njogii grand frère mum njima, comme no mbiruɗaa ni jooni jooni. Mais taw kañum ene waawi waasde yimde. Mais waɗat goto instant tan jiɗa ɗum. Ewa, no jiɗirɗon ɗum haa ƴettuɗon carrière o, haa mbiɗon vraiment que onon, il faut que ngonton des rappeurs haa kono mbaɗa des projets. Holno yaari vraiment, exactement? Ok. Ɗum. Comme si no namdorɗa ni rek, après mi haalon ma kadi ko woni hen gonga ko. Parce que minen en avant, no ganndirmi e Mamzo. On instant nden ko grand frère uji maɓɓe ɗi mbaɗanno rap woni Black famdirɓe. Ewa, on instant nden so tawi ɓe mi jeeyi, so min keddima ɗon e suudu maɓɓe, après min pawa des instrus, amin njaha hen, min mbaɗa hen hakke bawɗe amen. La jour goto après ɓe betti amen ɗon e noon, ɓe natani ga, ɓe dari bool. Oɗon rappanno en secret? Eyyi, ok, amen, nden amin cuuɗotono. Eyyi, mais jour no affaire o feeñata nde, ɓe betti amen. Après ɓe dari bool, ɓe keɗi noon. Après min ɗam naati nde, après min garti min ndeeƴi quoi. Ɓe ngoni en namdade, ɓe mbi, "E, onon nde ko kon rappeur uji suuɗiiɓe laaɗin affaire uji." Min mbi, grillani mon, walla ɓe essaye wiide mon, voilà, hoto goppe ɗum, walla jagge, walla ɓe kokkani mon un conseil, walla quelque chose comme ça? Non, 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 ɓe mbiyan noon, ɓe mbi ko rek, no min puɗɗorto ni, so tawi ko ni en, hawnaki min ɓuura ɗo en. Yes, yes, wadde ɓe kokki mon puissance, quoi. Oui. Yeah, yeah. Kadi pour mi ɓeydan ma hen seeɗa. Yeah, vas-y. Donc, ne mbimami ni, Black Famdirɓe, emin calminaɓe de passage. Ko kamɓe hannde ene rokki min cuusal e ko min mbaɗata ko. So min mbaɗi huunde gila no famɗi e gite amen, kamɓe to maɓɓe ɗo ene mawni, ɓe mbiyata men tan ko courage. E ko wona ɗum min noon, gila emin pamɗi, walla min mboɗo famɗi, mboɗo yiɗi musique. Parce que mi kaɗornoɗo musique, nden jogimi ko Walkman am min. Voilà. Mi fawa hen bandaji. Bandaji pawannomi hen, après mboɗo heɗo. Donc, reggae ɓurno wawde heɗade. Ok. Mais à ben instant, mboɗo yiya afro uji ɗi, gonnomi ko Madina Gounass. Toon jibinami, toon mawnumi, 2009 garmi ɗo. Donc, 2012 jindirmi e Las. Medina Gounass mbattuɗa heɗade rap walla ko ma garɗa? Non, gila toon mboɗo heɗo, gila toon mboɗo jogii Walkman am, mboɗo heɗo ko reggae ɓurno wawde heɗade, Alpha Blondy, comme ça. Mais nde garmi ɗo en, jindirmi e Las 2012, 2013, min puɗɗe rap. Yeah. Onon ko ma jindirɗon tan puɗɗon e rap quoi? Mamin jindir rek mi puɗɗi. À cet instant, oɗon jogii à peu près quel âge? Nden, bon, ne wawi wonde ɓeydi wonde sukaaɓe à peu près. Goto fof ne wawi taw ne jogii 18 ans, comme ça. 18 ans. Ne wawi wonde. Donc, carrière mon puɗɗon entamde ɗum ko à l'âge de 18 ans. Oui. Yeah. Donc, ça fait combien d'années que oɗon ngoni e milieu rap o, par exemple? À peu près 8 ans, hein? Ok, 7 ans. 7 ans, 8 ans, 2012 ans, jooni, hein? Qu'est-ce que vous avez fait sur le terrain, par exemple? Avez-vous des projets, walla vous avez déjà fait sortir des projets ou quelque chose comme ça? Waɗi ko jaltinɗon genre pour hollirde, c'est-à-dire, si c'est pas une mixtape, c'est un petit projet, walla un petit single, walla affaire goɗɗo baɗɗo noon, pour concrétiser rap. Comme je le répète toujours, neɗɗo saɗa waɗa liggey yo won ko hunde gandanɗa hoore ma vraiment, ɗum ɗo ene woni concret, gandanɗa hoore ma, kala dewɗo ɗo ma yi ɗon trace uji ma dans sa famille, comme par exemple un album ko hunde. Hunde mawde. Vous, vous êtes là, vous avez fait 8 ans de carrière, qu'est-ce que vous avez fait? Donc, ne wayno ɗeɗo balɗe, min jaltinino son goto ne wiye Appel 2 minutes, ko sings goto, ko single quoi. Donc woni mo min jaltini, min mbaɗino, min keeɓino wadde mo vidéo ga. Min kalata ko haala confinement o, comme ça ne min gurti. E comme si Las ko gonɗo Fouta, minen ko ɗon goni. E ko wona ɗum, donc projet kadi min goni mixtape. Ene wawno fonno yaltude koye 2020 o. Mais eɗen gandi oɗo année ne yaari ni, ko ɗum tartini gueɗe ɗe. Oɗo dumunnaji kay no yaari ni, muy lolu vraiment. Et puis mbiɗa jogui des nouvelles de coronavirus, hein. Ko kalɗon e d'abord e coronavirus oɗo? Onon kam, vous avez fait un son. Sincèrement parler, min, je l'ai écouté et je l'ai gravement kiffé. So tawi la plupart des artistes mauritaniens ene mbaɗa solidarité e baɗo ni, par exemple, so jii, il y a un problème, Parce que c'est ça, en fait, la musique, c'est évoquer des problèmes, la musique rap surtout, c'est évoquer des problèmes, kala, c'est-à-dire la manière société o no wuurdi, voilà quoi, expliqua e nder son uji ma an ko ressentuɗa hen e ko jiiɗa hen e conseil mbaɗa hokkude yimɓe, sensibilisation et conscientisation, ko kañum woni la musique la plupart du temps. Ko heddi ko fof ko divertissement, ko ding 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 tan, et voilà, showbiz et quelque chose, yeah. Onon, mi remarque on son juste nde jaltinɗon ɗum nde, c'était au dernier moment, couvre-feu ene dartine. Sérieux, n'est-ce pas? Oui, oui. Donc, coronavirus nan ɗo depuis le mois de mars en Mauritanie, couvre-feu uji puɗɗi début mois de mars. On ƴetti temps pour yaltinde oɗo son. Oui. C'était quoi par rapport que oɗon joguino doute yidde wadde ɗum, walla ko on ngalano, oɗon inspirotno hen, walla c'est quoi? Yeah. Parce que le son, il est, o yalti taw leeli nak vraiment. Yeah. Ah, ok. A faami, il y a des artistes, automatiquement, nde yalti nde tan, ɓe mbaɗi hen son pour rentide yimɓe automatiquement. A faami? Yeah. Ko tic au tac. Mais onon, c'est sorti il y a pas longtemps. Comment se fait-il, vous êtes pas là depuis le début? Non, min mbaɗino avant ɗum ɗo, min mbaɗino sensibilisation goto. Mais ko, c'est juste min jogui crew goto ne wiye Banlieue Music. Banlieue Music. Donc, minen fof mbanno duo o pour min jimmo, pour sensibiliser yimɓe. Donc, on min jaltinin ɗum. Mais hedoro oɗo ko projet goto JBF, ko kañum jaltini ɗum taw ko minen tan. Yeah. Projet o ɓooyaani ko ƴettuɗon initiative mum? Non, ne wayi taw ɓooyi ni, mais min jinno tan ko comme si ko single kadi, ɓeydaade liggaade ɗum haa wona professionnel quoi. Ok, ko ɗum ɗon. Ok, d'accord. Donc, sans trop tarder, hein, nous allons passer au premier son. Mawlud à la console, tu nous mets leur première musique, on va donner les premières impressions de 2 minutes, hein. Ah. Ok. 2 minutes. Appel 2 minutes. Appel 2 minutes, ça nous parle de la situation actuelle du coronavirus. C'est sensibilisant, hein. Allez, Mawlud, mets-nous du son. Fais-nous chauffer les oreilles. Cra, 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 cra. Kettoɗe men. Yeah. Oui, allo, comment ça va, ki jam? Yeah. Mbar ko jam woni toon? Yettere Allah, Fouta cool, so wona yewnude mon, tampinmi ko confinement, hirto lelo caggal 20 heures, no waɗa ɓe condamné. Non, wona condamné, ça c'est bon, reste confiné. Rafi o ko bonɗo, yiite naka confirmé. Nouakchott, amin fem hun, shilotat ma abse. Ala pino yaho school, golle ngala dacra yabse. Nani jeere udditama, liggeyaji puɗɗitima. Rafi o ne layen dañi plus que 2000 cas. Yo, jeere udditama, liggey fuɗɗitima. Laabi haala mum ne haale, mi anda sa humpitima. Non, non. 2000 cas, nananmi tan koye radio e télé. Ko mbiliɗo ga. Min mi yoni toon no feewi, jon ko goɗɗum joli. Homme de loi tire civil. Homme de loi tire civil. Homme de loi tire civil. Allo? Allo? Yeah, mbaɗo nan ma? Homme de loi tire de civil, wona kesum to maɓɓe, ko ɓe mbaɗno Lamine Mangane, ko ɗum ɓe mbatti. Abbas Diallo, yon pofto e jam sayki. Ah, yeah, amin, menen no ɓeydo wonde pire, kadi dente guddi jumaaji. Ça fait des mois min julani dente aljumaji. Ɗum de ma Allah yaafo, kono mawɓe mbino, so jam ala, juma e jama juuletaake. Ñaagoɗen jam e kisal, ɓeydaare men e diino. Eyyi ko noon giƴam, o musibi haa ɗo, yo ɓennu wonta daarol. Yimɓe ñaago jam haa heewa, joomiraaɗo faabo, ye amin fof ma feew. Mi weltiima no feewi, so laaɓi ngudditima mi teew. Ba, ok, cool, jette les. Jogi noon ko 2 minutes, kere sewani galère top. Mais, usti seeɗa kumpa men. Ok, nice. Mbasa wayrude mi. Salmini, wa open your eyes. C'était le premier son, hein? Appel 2 minutes. J'espère que les auditeurs l'ont bien écouté et qu'ils ont compris le son. Kalen min, expliquez min son, Appel 2 minutes. Ko o de woni holton? An woni Fouta, an woni. Min woni Nouakchott. An woni Nouakchott. Appel 2 minutes. Ko ɓili toon quoi. Appel 2 minutes, oh, vraiment, je te dis qu'il y a un sens. Yeah. Min, je te parle franchement. Mais comment vous avez eu cette inspiration? Parce que yimɓe, d'habitude, ils ont une autre vision, reeno juuɗe ma, a faami? Hokku distanciation sociale, reeno salmondirde, woni ko yimɓe répétat ko, kam fof ko heen ɓe répéti. Onon ngarɗo mbaɗɗon Appel 2 minutes, et puis ça vous a réussi. Eyo, comment vous êtes inspiré de cet Appel 2 minutes ko? Franchement, won joginooɗo situation baɗo noon, genre jogi koreji mum nani Fouta, après vous êtes inspiré de ça, ou c'est vous, onon tan e imagination mon, hokku mon ɗum? Eyi, ok, no wiyetee appel 2 minutes. Presque kañum min ƴeewa rek situation gonɗo Fuuta o. Parce que won wonɓe Fuuta ne yiɗi artude, vraiment ko kaliɓe toon en, kadi en plus kadi won nawornoɓe seeɗa. E nder heen seeɗa o kadi fuɗɗi gasde, donc ko joomum heddorte hewata no feewi quoi. Ok. Eyyi, ɗum tagi noon après min ƴeewi kadi situation kadi gonɗo ɗo heen o e situation gonɗo Fuuta o wona gootum. Oui. C'est ça, min mbaɗi ɗum, min ngonmi Fuuta. Mamzo woni ɗo heen, après omo haalanami ko woni ɗo heen, min aussi kadi mbeɗa haalanamo ko woni toon, parce que wona ko woni toon fof tina. Oui. Min aussi kadi wona ko woni ga fof mi tina. Donc ko noon ko après min mbasa humpondirde. Oui, vraiment. Et puis ɗin temps uji heewɓe tampino, comme yimɓe ne njiɗi voyage, ɓe koreji mumen nen to, won heen ngari ɗo tan ko sommade, ne dutto, bloki ɗum, mi yii ɗum. Gooto wiima kañum arno ɗo tan ko sommaji. Alaa to jippi, alaa ɗiɗon affaire uji. Ari yiɗde sommade, couvre-feu waɗaama, décrétama en moins de 24 heures, o ronki yaade. O jooɗi, heddi omo dépense haalis makko. O natti anndude ko waɗata quoi, c'est-à-dire o jaaxli. Donc on instant aussi, ko moment go difficile sur certaines personnes, wonen jeeyi Fuuta, ngona Fuutankooɓe, njiɗi artude ɗo heen aussi, c'est devenu un problème. Ɗum tax mbimi somono, taw couvre-feu udditi, taw appel à 2 minutes kam, normalement petit gaz. Sa yiɗi voyage tan a yahat. Hein? Non, ko avant uddide jour gooto, après son o lança. Oui, après son o lança. Ko avant. Mais en tout cas, le son quand même, ça touche un peu kala jiiɗo heen, kala jiiɗo ɗum, ene famni, ene waawi famde ɗum ɗo ko c'est une situation qui existe, malgré ko onon on imagine aɗi ɗum, on jimi ɗum. Donc, sans tarder, min haala mon oɗo émission, d'abord à la base ko informer. Ko information ji min tottat, min kaalan ɗum les auditeurs. Les auditeurs, mi annda hannde ɓe cuwata finde, mi annda. Pour l'instant, le numéro, c'est le 25 06 75 55, à retenir, facile à retenir. Donc, je balance les premières informations. Les Mauritaniens plébiscitent le projet de loi contre les violences faites aux femmes et à la fille. Eɗen jogii son baɗ ni hannde, hein? Violence faite aux femmes. Oui, walla ko son dédicacé pour les femmes. 8 mars. E o ɗo en première information wadde yaari ko violence faite aux femmes. Alors, la question de l'égalité entre les sexes préoccupe plus que jamais l'opinion publique mauritanienne depuis plusieurs mois. Cela fait suite au nouveau projet de loi pour la protection des filles et des femmes mauritaniennes qui a été rejeté à deux reprises au Parlement. L'enquête présentée ci-dessous montre bel et bien l'adhésion des Mauritaniens et des Mauritaniennes à ce projet de loi. En effet, 73,5% des personnes interrogées âgées de 16 à 60 ans déclarent être pour l'adoption de ce projet, 21% contre et 4,9% ne se prononcent pas. Les Mauritaniens votent le projet de loi de la lutte contre les violences faites aux femmes. Cet attachement à la valeur d'égalité homme-femme s'explique par la prise de conscience des femmes de la domination masculine dans tous les domaines, par l'allongement des études des filles ainsi que par le travail remarquable de beaucoup d'associations sur le terrain. Donc, information aussi, c'est important que pour les droits des femmes et pour la violence faite aux femmes, c'est-à-dire rewɓe hannde, il y a un projet, gandanɗa hoore ma, sûrement, nene assemblée. Assalamu alaikum, s'il y a un auditeur en ligne. Allô. Allô, assalamu alaikum. Ça va bien? Ça va, alhamdulillah. Ismil Karim? Allô, oh, yaari noon. Donc, s'il y a un autre auditeur en ligne, pour l'instant, le numéro, c'est le 25 06 75 55. Si vous nous écoutez, n'hésitez pas à appeler. Donc, au projet, mbeɗa explique non. C'est un projet, gandanɗa hoore ma ne foti voteede à l'Assemblée. Ko pour rewɓe ɓe e worɓe ɓe. Allô, salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Wa rahmatullah wa barakatuh. Bismillah. Ay, ça va, ياك لاباس يا خير؟ دار خير، الحمد لله. تفضل خويا. أنا دور سلم عليك، لا صاحبي، أنا أمزو. Omzo. Yo, yo, what's up? Ah, moi, je suis un Sénégalais. Tu es un Sénégalais. Ouais. Bismillah. Qu'est-ce que tu veux dire? Moi, je soigne mon bref, Omzo. Oui, Omzo. Ouais. Ouais, je dis bonne continuation. Merci. Ok, merci. Ouais, il y a beaucoup de plans aussi. Il y a? Moi, je te dis. Oui. Lui, moi, je te dis, lui, il y a beaucoup de plans. Tu es sénégalais, yo olof nga, olof nga. Salam alaikum, si vous nous appelez, so tawi ka capato, tkelem hassani, li itanak biwani, li itanak soninke moli, tkelem an sraka, si tu es soninke, antoxo soninke, si tu es peul, kala pulaar, so tawi ka jof kala wolof. Wolof, oui. C'est la Mauritanie, c'est nos quatre langues nationaux, donc n'hésitez pas à appeler, n'hésitez pas aussi à parler la langue qui vous est à l'aise. Assalamu alaikum. Alaikum salam, H Bra. Yo, c'est pas H Bra, c'est Idriss. يا إدريس، وخير زين. وخيرت، مرحبا بك وخيرت. تفضل. No, guys. Big up, guys. Yeah. Crew. Jaajëf waay. Salmitaama, bro. Wallahi, bro, a salminaama no feewi. Bismillah ma, hannde amin jogii invité ji wiyeteeɓe ko JBF. Yeah, wa khayr, JBF. Yeah, yeah, hannde ko kamɓe ngoni ɗo nder studio o. Yeah, ko Kevin. Yeah, what's up? Mamzo the King. What's up, Zain? Yes. Love Bandi Mine. Yeah, marhaba bik. Yeah, mbaɗa big up, big up no fof. Yeah, marhaba. Yeah, no mbiyatɗa? Ndiyam ko Oumar Kevin. Oumar mbiyatɗa. Oumar, ko mbawɗa haalande min e JBF? Témoignage ma. Ba, JBF, je me dis que, ɓoyan ko nganndi JBF ga. Hein? Non, ɓen kandi. Oui, bon, c'est vrai, ɓoyan ko ngannduɗaa, mais ko njiiɗa e maɓɓe, ils sont cool, walla ko grand ji heewɓe taar nder leegal, walla holno njiiruɗaa ɓe? No nganndirɗaa ɓe, ils sont posés, ils sont cool, walla c'est comment? Ba, sere ñew JBF. Hein? JBF, ko affaire gooto, je nandi quoi. Oui. C'est-à-dire que prépare arde concert JBF. Bon, jimna sori goto, mi hewni ɗum ga e Mauritanie ga. C'est-à-dire que les gars sont bien travaillés. Après, si ngalmi JBF, ɗum ko les gars, mi jiɗi des fans club, ko hewan Mauritanie ko. Ok. Donc, c'est-à-dire, yimɓe ɓe mbaɗi concert goto, show, legal ɓe, machallah. Donc, ils travaillent très bien. E musique mbaɗat ko, musique mbaɗat ko. Merci beaucoup. Donc, c'est ça quoi. Donc, mbiya big up ka fof, on jaaraama on ni. Ok, jaajëf, bravo. Merci beaucoup, a jaaraama. Cikkimi wona pour arrange deɓe kaalirɗa ɗum, ah. Ok. Min cikkimi wona pour arrange deɓe kaalirɗa ɗum, ah. Yeah. Yeah, o khiyart. Non, non, les gars, ɓe liggo. Yeah, ok, merci, yeah, merci. A jaaraama no feewi, merci d'avoir participé. Alors, c'était Oumar, Oumar, Kevin. Kevin, hein? Ouais. Kevin to woni. Yeah. O woni ko to wiyete Arafat. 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 Ok, min calmini Arafat naaɓe fof, hein, cikkimi ko kamɓe o instant kadi aɓe branché émission o. Donc, pour noddude, c'est très facile, c'est le 25 06 75 55. Alors, n'hésitez pas à faire vos dédicaces, à participer, à donner votre point de vue et même à souhaiter des événements, participer. Si vous avez un agenda que vous voulez faire une publicité, n'hésitez pas à appeler ce numéro. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Marhaba. Last Bandi Man. Yeah, marhaba bik, mon frère. Yeah, of Boy Disco, Ismail. Yeah, ça va, Zain, bravo. Yeah, sinon Zain. Oh, boy Tarhil Naaj. Yeah, minen ko min mbaawi wiide rek, yo Allah nawru rap mon yeeso. Yes, haalan min innde ma, haalan min innde ma. Nawra en enen fof. Non, wallahi. Mbiɗa haalan innde ma ko hollum? Ɗon heewi Américain. Min Boy Disco. Boy Disco. Boy Disco, est-ce que? Boy Disco, to ngonɗa Tarhil? Yeah, yeah. Yo, no Tarhil naaɓe mbaɗe, a pini walla? Yeah, mi pini e jam, machallah. Ewa, ko kaalɗa e JBF mbiɗa? Ha? Ko kaalɗa e JBF? Non, JBF en, non, machallah, e Tarhil o, machallah. Crédit o ko 2 minutes jogui. 2 minutes ɗi gasi. O ko crédit Mamzo King jogui quoi. Donc, voilà. Si un autre éditeur, Mawlud Maï. S'il y a un autre auditeur en ligne, alors, on va décrocher. Donc, juste pour résumer, le projet de loi, c'est très important. Allô, salam alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. لاباس عليكم؟ لا، الخير، الحمد لله، أبويا، تفضل. أنا شاكركم. والله لا شاكرني مولي حتى. وزين عندي كلامك أنت. أنا ما قلت إن رجع يتكلم لا باللغة، لغة حسانية. والله. ولا التونسية. ولا الولفية. والله. الفرنسية. حتى إنجليزية. وإندي مولي. وشين، وسين. دارت من لا نجاوبوك. راديو تنازبر، راديو الموريتاني. احنا ندور الواقع احنا. انا راكني ما نسمعها، يا غير زين عندي اسم. والله لا، شكرا بويا. وتكلموا بها. كان فاصل من شوي. كيف الولفية أرى من شوي. يا غير سلوكية، بغيت نسمع كلامه. زين عندي موكا عندي. بو، تبعت شاكرك. Cakrak moƴƴi ɓooyi. Ewa, haalu des musiciens. واللي معاك des artistes. ما سمعتك. هذا اللي معاك des artistes. ها هو معايا des artistes، des artistes de rap، قالوا هم GBF. راب، راهو راب زين، ما شاء الله. أبويا، أنت تسمع للراب؟ قولي اسم واحد rappeur تعرفه. إسحاق. ها؟ إسحاق rappeur. إسحاق، إسحاق، شور ولاد البلاد والله. إيه، ولاد البلاد. مسكين. وخيرت بيهم. والله وخيرت بيهم. بويا، t'es branché. ما هم des rappeurs والله. والله. هم des rappeurs ندور جي موسيقتهم حالا لان طرحوا انا deuxième son تسنتو. هذا مستقبل من اللي راب. سمعتهم هاك يقولوا. ما شاء الله، ils sont، ما شاء الله، ils sont très bien. يا خير، في الحقيقة، اختاروا انتم كفروا من السمو. يا خير، من لا الواقع الاخر، لا الواقع الاخر موريتانيا. والله. ديك الكلمة الفرنسية. يزرقوها عنا. فرنسية، مشكلة بويا، فرنسية، تنقرا في école والفرنسية langue internationale. إيه، فرنسية. مشكلة خنا والجزائر ولا مروك. ما بدنا نتم نقولوا كلمة من لغتنا ونقولوا أربع كلمات من فرنسا. C'est vrai. C'est vrai. خاصة الواقع. C'est vrai، ياك حق. ياك حق، ياك حق. يا رب تسمو يا رابو، رابو بالواقع. ونركزوا عليه وخلوا أنا هيك. Un mot français، un mot anglais. هاي وش أنا وريت. شاكرك تبعت مشابات وطني. Bon، أنا اختار نقول هذا بحاجة ثانية. ماني قايل لك patriote بالفرنسي، قاعد أقول لك ما عندك مشكلة أبويا، سامعك أنا. جزاك الله خيرا. شكرا. مرحبا. على الطريقة الصحيحة. آمين. الطريقة الصحيحة. مرحبا بك أبويا، merci، شكرا. شكرا جزيلا. حد مولي حموي تلفن إلا même رقم، c'est le 25 06 75 55. Donc nous passons à la deuxième musique, le deuxième titre. Mamzo, tu me rappelles le deuxième titre, c'était Man and the Way. Man and the Way. Allô, السلام عليكم. وعليكم السلام. مرحبا. Xamo. An ko bare. An kañaxe. An golle moxo. Ça va, machallah. Ewa, anke, ando heɗade radio walla? Ɗo heɗade radio ba. Yes, an mbeɗa andi garɗa sarkulde ko yidde jibde, mbeɗa famma, y a pas de problème. Bisimilla ma, hande amin jogui des artistes, GBF. Produit, wasinta. Machallah, o ko hol yon? O ko Meloman Lahraj. Meloman Lahraj to Netteg. Netteg ba. Ya, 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 ya. En calmini Netteg naaɓe. Ne ñangi de. Mais ko yimɓe abonniɓe oɗo émission. Chaque jour aɓen ɗo e appel. Tous les jours. Yeah, yeah. Yeah. Sum wasin ba, ça va, ɗon celli? Ça va, ko machallah. Naka matinal o, bien réveillé. Yeah, cool, bien réveillé, bien réveillé. Mais nda rajam ko wujja. Rajam ko wujja? Wallahi, rajam ko wujja. Comment? Joni holno keɗirtoɗa émission? E téléphone walla? Téléphone, wallahi ko téléphone. Malheureusement. Gilnani mi ɗe ɗo ɗum, gilnani mi ɗe ɗo ɗum. Et puis ko nice. An ko radio ƴettata responsabilité addanma radio, hein? Radio FM. Ala problème, mi faɗi ɗum. Non, mais an ka abonné, sa min mbaɗani malaika min mbaɗi. Non, non, c'est comme ça, mon frère, on fait partie de la jeunesse. Mais pour l'instant, en tant que aɗene jamre ko radio yeehi kadi ko alhamdulillah quoi. En jetta Allah no feewi. Wallahi, machallah, hatte mo lin. Machallah, mo lin. Salmini ko jooɗi ɗon ɓe. Ok, bravo, bravo. Salimtam doole. Yeah, big up, mi anndaɓe no feewi noon, ya. Ma nan ɓe jooni, miskaji maɓɓe nana ngar, min balansan ma jooni jooni keɗoɗa. A heɗima appel 2 minutes ɓennu jooni jooni o? Appel 2 minutes? Eyyi. Wasta, wasta. Sa heɗaki mo artu. Ah, oui. Ala problème. Oui, ko on wattindi yaltude, il faut que auditeur uji finɓe jooni ɓe keɗo ɗum. Inchallah, inchallah, je suis à l'écoute. Yeah, merci beaucoup. Inchallah. Merci beaucoup. A jarama, Lahrach, hein? Oui. Yeah, yeah. A jarama no feewi. Min calmini Netteg naaɓe fof. Merci. Jaajëf. Wo khair. Donc, Mawlud, balance le deuxième son. Yeah, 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 yeah. Avec GBF, Open Your Eyes. Yeah, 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 yeah. Un prochain titre, Man and Way. Money the way, musical on three. Fodde duuɓi aɗa doga, aɗa yiila ko moftani. Yiɗde gueɗe fodde peewa gila golle ɗe coftani. So min mbaɗa aɗa ndara tika gueɗe fof ne mbeɓi, mais it's so hard. Saha Moussa meta niɓɓiɗe kunu so yoro ko si deje kewe hoore problème ko wone poste. What is the boy step, ustu haala kippu job. Goto fof no ƴeewa dogde darde yiide wonde to. Koɗa yaade koɗa yittude. Jaɓa yillo yaade kadi mbawa yittude. Hoto salo namdo yaade an sa yiɗi andude. Aɗa ngu teddungal tan juuɗe gerte. Mais hay kecce ɗe ine ƴakke. Mi ƴeccita ko caggal tan ine perte. No, no, to ko kewɗo ƴeccita layi jawo yande. Mi ƴeewi dogde dale no mi cali tan ko fadde. Halaluji yiɓɓe jiɓe e ɓeɗe muñde. Ko tona toy ko fof woni les ko jaɓi muñde. Man in the way, man in the way, musical on trip. Saɗa fuɗa sikka gueɗe fone baby kono nder is so hard. Duuɓuji nene bago ene mbala ene komin bodyguard. Ndeme natere aduna min puɗɗiri ne ñawi. Yiɗde waɗde hunde taw gueɗe ine pemɗi, ine muusa, ine metta, hay waɗde wine fette. Uddirani ƴetta, nde niɓɓino kono joni nana leer. Yiɗde waɗde hunde taw ne hoɗe galère. Jibe after dans le voyage, kitene koɗe min. Wonente kadi tampi joni, dokkani min. Momin puɗɗidini kewi kono hande to ngoni. Ko haɗi ɓente yadde par ce que ɓerɗe ne boni. Amin ɗo ko doole, eɓe mbina polo. Min puɗɗi fende seeɗa wonen tembina calo. Ko fuɗɗiriɓe sees, muñi kewi doole. Feña e golle. Ɓe liggaki nana duko, ko yidde min to golle tagi hewɓe ene duko. Law ngol no juuti. Sogli ko jiɗɗo jooɗo. Ɓe no jiɗa yaade tellement ne metti fadde, jibe F ko filme law. Dutti jaɓi job. To uji nene bab, ñen fof ne ɓeyde few, ñen fof ko game game, e paade e store. Mam sodi king e bandi mane visa wonde top, jibe F o penir ice, wonde koye gat, golle ɗe ne ceddi koɓe jiɗi yeɓe mbaat. Man in the way, man in the way, musical on trip. Saɗa fuɗa cika gueɗe fof ne baby kono nder is so hard. Duuɓuji nene bago ene mbala ene komin bodyguard. Man in the way, man in the way, musical on trip. Saɗa fuɗa cika gueɗe fof ne baby kono nder is so hard. Yeah, yeah. Duuɓuji nene bago ene mbala ene komin bodyguard. Yeah, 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 yeah. Retour sur ce plateau, retour sur ce plateau. O son, cikki mi haalat ko carrière mon no yaari, hein? Yeah. Sami juumani. Kalne min wadde carrière mon no yaari. Taw wona e son, taw onon kalan min ɗum. Par ce que mi nani on kaal difficulté ji seeɗa, hein? Ouais, par ce que oɗo son ko sagata e dow lawol. Man in the way. Donc, ko lawol amen min kalata. Déjà ko ne min nanguira rap, e ne min poti dognirde projet ji amen, ne min jarata e hol Mais, perkite. Côté sa ƴeewi, aujourd'hui en Mauritanie, comme mbeɗa répète ɗum toujours. Allô, salam alaikum. Nous avions un auditeur qui est parti. Ko, pour entendre une carrière musicale, ko c'est un problème. Onon holɗi difficulté ji, kawruɗon o instant ni en? Genre, par exemple, oɗon jogui un label, c'est-à-dire maison de production, genre Oui, Haksin Record. Haksin Records Record. avec, on le salue de passage, Salam alaikum. Maxi allô. Pro. Allô, maaleykum. Salam alaikum. Maaleykum salam. Machallah. Machallah. الحالة الموريتاني كامل ياك بعد محمد العشي. Machallah. لا الخير، الحمد لله. هذا دام سلمين عليك برنامجك هذا زين، تو أيديناك عليك. شكرا. زين برنامج، بارك الله، برنامجك هذا زين. شكرا، شكرا بويا، شكرا جزيلا. انت، allô, oui. Ewa, y a des difficultés, ɗum noon hoto tampine koye mon, forcément ene woodi. Mais on salue aussi de passage Maxi. Maxi Pro. Maxi Pro. Maxi Dental, hein? Maxi Dental. Oui. Yeah, Maxi Dental, de PK9. Ouais. Min calminimo doole. Donc, au instant, vous travaillez, vous collaborez avec lui ou vous travaillez ou vous êtes engagé en tant qu'artiste, ko kanko o jogui production mon, musicale? Ouais. Joni ko kanko jogui production amen musical, par ce que min signanimo ko contrat goto depuis, fin 2019 o. Ouais. Donc, ewa, sur le côté financier, c'est-à-dire, JBF fuɗɗima ñamde kalis rap, walla soit o ñamde kalis rap? Kañum ko noon tan. Kañum a ñamat kalis mum, ne ñama kalis ma. Oui. Par ce que gonɗa koye awde. Déjà oɗo son momin jimot joni joni. E ko yidde hollude yimɓe déjà wiyoɓe amen nden. Onon on jagga kalisaji moɗon, oɗon mbaɗa musique. Par ce que min piyat son min gadda. Neɗɗo heɗo son parfois wima o son no foti piruɗa ɗum. Wima mbiya ɗum ko 3000, mbiya ɗum walla ko 4000. Wima pourtant ɗum ɗon ne heƴanno ma, ne wawi wondema ɗum ɗo. Mais ene wawi wondema pour keɓa hunde aussi, il faut ko mbaɗa sacrifice hunde, hein. Sacrifice hunde. C'est comme ça. E o nder hen ɓe mbima an ɗum ɗo wonto wawno heƴandema. Aɗa jagga aɗa waɗa e musique, ti genre won haalooɓe, won maire uji walla parent ji, so paamaani ko noon mbiyata. Donc, e nder heen kadi, mbiyat ma ko a anndaa est-ce que ɗum ɗo ma dañ heen walla a dañataa. Kadi sen ƴeewi exemple gooto. Ɗum woni ko ngonmi e haalde. Allo, salamu aleykum, s'il y a un auditeur en ligne. Allo, salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ya, on calminaama, njuuraama. Yawa, a salmitinaama, a juurtaama doole. Bisimilla ma. Ah, machallah. Ya, o ko Saint Soldier. Saint, Saint, Mister Saint. Yes. Yeah, marhaba, Mamzo. O, mbeɗa ko, onon, mbeɗa ko hannde ko rap from yetti. Saint Soldier, hein? Yeah, no wayi mon tranquille? Yeah, machallah, cool, tout va bien. Yeah, machallah, emin keɗo émission o de hannde saabi min pini ko law, saabi emin kuɓɓi radio emin keɗo. Ah, ok, merci, merci. Mais artiste uji ma tardi de. Ah? Artiste uji ma ɗi de leeli arde, ko Obama tardini mbeɗa anndi. Yeah, non, non, embouteillage o heewi, j'espère que embouteillage o heewi. Ɓe nganndaa laawol ngol tan kam majjunooɓe. Wallahi no heewi trop. A jaaraama, ko mbaawɗaa haalande min e JBF? Yeah, JBF on de artiste cool, machallah, ko minen ngondi leegal ɗo en. Yeah, machallah, kadi minen puɗɗiɗi rap o, minen ngondi geɗe keewɗe ko minen mbaɗda ɗum quoi. Machallah, gila subaka haa jamma, haa hiiri fof minen ngondat, machallah, mi yiyaani ma e problème gooto. Kadi eɓe njiɗi kadi ko ɓe mbaɗata ko kadi eɓe njokki ɗum de respect. Machallah, donc, sont des gars cool quoi, machallah, e problème gooto alaa e maɓɓe. Yeah, merci beaucoup. Hak-Zen, machallah, wallahi. Merci beaucoup, a jaaraama. Merci d'avoir participé, hein. Yeah, marhaba bik, on calminaama. Yeah, ok, jaajëf, ouais, marhaba. Yeah, marhaba, a weltanaama doole. Yeah, ok, jaajëf, wallah, minen ɓuri. Yeah, machallah, emin keɗo Game is Over walla boog. Yeah, ok. Game is Over, nana ara. Yeah, ok, jaajëf. Bravo. Yeah, on min cohli, on min cohli, Game is Over min cohli. Yeah, ok. Game is Over. An ka jiɗ game o gas laawol gootol quoi. Yeah, yeah, jooni jooni, inchallah. Yeah, a jaaraama no feewi. Merci beaucoup, a jaaraama. Yeah, ok, jaajëf. Merci beaucoup. Yeah, ok. Merci d'avoir participé. Le numéro, je vous le rappelle, c'est le 25 06 75 55. S'il y a des auditeurs en ligne, toujours, nous pouvons décrocher les appels. Eɗen kaala on haala, ko mbiyanno On the way. Le problème artiste mauritanien, c'est ko musique hip hop o, ko yettaaki ha un certain level que les artistes ene mbaawa dañde heen. Dañde heen. Donc, de ce fait que carrière artiste mauritanien, il faut que yimɓe kaala oɗon problème. C'est difficile. Ene muusi quoi. Parce que ene waawi yalta heen, waawi so mbasa yaltude heen. On sait jamais, c'est à toi de tenter ta chance, n'est-ce pas? Donc onon, on njehi ha on ƴetti chemin mon. Mais holko motive mon vraiment? Motivation mon ko holɗum? Min ko ɗo jiɗmi jaabo kam oɗo question. Motivation mon, c'est quoi? Et puis en plus, karna kam, musique mon surtout ine waɗi to cadre, par exemple, si ko musique conscientisation mbatton, walla ko révolution, walla qu'est-ce que vous faites? Quelle sorte de musique? Ɓe andi ko hip hop, mais hip hop no waɗi filière uji. A faami? Ok. Mawlud, une minute, la hani tini shway. Vas-y. Ok, mi nani ko kalɗa ko. Minen, parce que nder musique o, amin jogii heen faandaare mawnde. Wonta min njiɗi yettinde musique o. Wonta min njiɗi yettinde ɗum, parce que minen to amen ɗo en, pour actuellement, wonto musique o suwa yettaade, parce que wonto anndaaka haa to heewi. En plus kadi won idiiɓe amen heen. Won idiiɓe mon heen, won idiiɓe amen heen. Hannde heewɓe heen nana njooɗi, ok, nana njooɗi. Mbaɗi liggeyaaji goɗɗi, min fotti heen won en ngonti agent sécurité ji, min fotti heen won en nana njogii boutique aji, fotti, et puis tout ça, pour te dire la vérité, min, je les connais, c'était des anciens rappeurs, ɓe ndewi ɗo heen. Malgré que aujourd'hui, musique nden e musique jooni, jooni ɓuri avancé par rapport e avant. Parce que aujourd'hui, Mauritanie, artiste uji kam ene mbaɗa concert aji, ene participer événement ji, ene njeha ko heewi par rapport e nden ka woodi tan ko MCO walla DJ Mamou walla tel, njaha mbaɗa ɗon 2500 cassette, ngara jima, sa gasni yimɓe ngulla wo wo. En plus, Mauritanie ko public gooto tan jogii. Hettooɓe ɓe ko kañum kettooɓe, kañum kettooɓe, kañum ɓettooɓe. So njiɗi tellinde tel, tellinat ɗum, so njiɗi ngabbinde tel, ngabbinat ɗum. Ko noon ɓe njeeyi. Donc, onon jooni, ko envisage ɗon, walla so tawi oɗon jogii métier gooto, bannge mo mbatton, walla ko rapport tan ƴettuɗon, laawol mon mbaɗɗon heen énergie mon total? Ok, minen amin ndappa aussi kadi wonta, won kadi tamin nanngi taw wona tan rap ɓolo. Parce que rap ɓolo rek yoɓata. Donc il faut rap, il faut mbadda heen huunde. Parce que mino kam ouvrier. E Momzo aussi kadi ko noon en. En plus kadi min ɓeyden rap o. Parce que so tawi bannge gooto yahani tan fof taw bannge goɗɗo ɗon yaha. Kadi en plus kadi wona rek ɓe puɗɗiima rap o, won ko ɓe mbaɗaani heen. So neɗɗo ari caggal, alaa ko waawi waɗde, minen min njirta noon quoi. Par ce que kamɓe won taɓe kaaɗi. Minen kadi, so ɓe ngari kadi, ma won tan min ƴetti, wasta kadi arooɓe les amen kadi nawa kadi, taw min nawaani. Ko noon tan. Par ce que minen musique o, amen njiɗi annde partout. Nder famille mon, like, question onon ɗiɗi fof conseil, nder famille mon, y a pas eu de problème, genre, parents ji ɗi mbiyan mon ngoppe musique, yahaani, comme par exemple la plupart des artistes ga, parents ji men tout le temps keewaani yiide ko mbaɗat ko, par ce que ɓe nganndi vraiment ɗum ɗo ko yahaani. Par ce que ɓe keɓaani heen star uji taw haa kene wiyee yo neɗɗo ƴettu ɓinngel mum naatna heen carrière. Mauritanie alaa école de musique, ni école art woodaani taw. Donc pour entame oɗon carrière, c'est un problème. Famille ma vis-à-vis e oɗon affaire, holno yiiruno ɗum? En avant kam, vraiment, parents ji njiɗaano rap. Surtout ma pawo ga ɓurno añde rap ga. Nden so tawi kam mbeɗa répète laaɗi ɗin affaire uji, wiyata kam ko oppu ɗum ɗo nafta, huccito fayi ga en, mais mère o, nde yehi haa ɓooyi, vraiment, o watti concentré de son uji amen. Ewo, pawo kadi ne heɗo jooni, mais kam natti waɗde no wano ni. Par ce que jooni, hay so min ndeppete, joomum wiyata ma rek ko ya ustu seeɗa walla won certaine heure uji ma ya ustu par ce que yimɓe ko ɗanto walla goɗɗum. Mais kam natti wayde no wano nden ni quoi, mais nden kam en avant, dérangement. Eyyi, en avant kam ko sala rek. Mais jooni kam machallah, par ce que min natti haɗeede walla ko wayi noon. Par ce que vraiment ɓe nganndi wona e fijirde min ngoni. Kadi en plus jooni ɓe ngappi haala ka. Eyyi, en plus ɓe mbiya kamin sukaaɓe min mbaɗa ko mawɓe poti waɗde. Donc ko courage de amen tan woodi quoi. Voilà, Mamzo. Yo, donc kañum ko ne mbiɗa ni tan ngartanmi naane, mbiɗa musique ndeno e jooni o laaɗi ɗin affaire uji. Bon, goonga musique o yoɓata yimɓe à tel point, mais o heddoro tan huccinde seeɗa seeɗa e business uji nder musical o. Kadi sa ƴeewi ko mbiɗa ko, ko goonga, par ce que nden musique nden e musique jooni. Donc wonto musique nden ɓurno weeɓde, kono wonto musique jooni ɓuri weeɓde, kadi ɓuri saɗde kadi. Jooni jooni ga musique ne weeɓi min kaalani. Par ce que ne waɗi ouverture gooto jaaji. Eyyi, kono kadi sa ƴeewi weeɓani sa, par ce que mbiɗa nden. C'est-à-dire sa ala affaire gooto nganndanɗaa hoore ma aan ko spécial mo mbaɗta tan, touche gooto nganndanɗaa hoore ma vraiment ɓeeɗo fof ne mbaɗi ɗum, hono par exemple le son que vous avez fait, min je parle franchement, Appel 2 minutes e nder son uji coronavirus ɗi fof, Appel 2 minutes c'est un son spécial e nder son uji mbaɗa nder corona. Kañum ko différence tan yaltinta. Voilà, ko différence. Sa waɗani on différence taw wona e son, mais taw côté artistiquement parlant ko carrément, sa waɗani différence, c'est tout à fait un problème. Ɗum waɗi ne min liggorto ni. Donc ko koye amen min ngoni, min liggo, emin jogde yimɓe connaissance, mais ko min cali ko wonde geɗel gootel wiide min mi yahaani jokkondirde e artiste uji wonɓe Basara, wadde mi anndataake. Minen ko ɗum min cali. Emin ngonto, emin liggo, ɓe toon liggorto ni, min keddi quartier ji amen, minen kadi min liggo, mbiyata woɓɓe ngara taw min. Ko ɗum min ngoni e waɗde. Gonon un soutien aussi pour votre quartier. Comme ça mbawon vraiment hokkude darolgal future jeunesse de Tarhil. Donc min, sérieusement parler, je soutiens plein de choses que vous faites. Ɗum noon kam, je vous parle franchement. En dehors de ça, je vous passe la prochaine information qui concerne l'éducation nationale. La réforme prochaine sera-t-elle la bonne ? La réforme de l'éducation nationale de 1979 a divisé l'école mauritanienne en deux filières, arabophone et francophone. Conséquence, un seul pays et deux écoles séparées pendant 20 ans, avec de lourdes conséquences sur l'unité nationale. En 1999, une nouvelle réforme met fin à la séparation. Il n'y a plus d'arabisants et de francisants. Les enfants du pays se trouvent dans la même classe. La réforme est 99 unifiée à l'école et procédé à une répartition des disciplines entre les langues d'enseignement, les matières littéraires, littérature, histoire, géographie, philosophie, instruction civique, instruction religieuse et philosophie sont enseignées en arabe. Les deux matières scientifiques, sciences, physique, sciences naturelles, mathématiques sont enseignées en français. Mais la réforme de 1999 improvisée n'a pas donné de résultats attendus. Nos enfants étaient arabophones ou francophones. Actuellement, ils sont médiocres dans toutes les langues, constatait amèrement un parent d'élève. Un des principaux engagements de candidat Mohamed Ould Cheikh Ghazouani en 2019 était une réforme de l'éducation centrée sur l'élève dont la réussite constituera l'ultime objectif. Il y aura comme premier allié l'enseignement dont le rôle sera reconnu socialement, valorisé et renforcé. Ça, on en a besoin. Éducation. Gila Mauritanie woni Mauritanie ha hannde yimɓe ne jogii problème éducation. Non, mais ça, c'est un problème. Wallahi. C'est vrai, o pa ko haali ko, o wi y a des francophones et des arabophones. Ƴetta wuro, créa heen école aji ɗiɗi, ɗo ko arabe uji ngoni ɗo, ɗo ko français ngoni ɗo. Au lieu de les mélanger, kam fof ɓe njannga arabe o, kam fof ɓe njannga français o, wona nafoore maɓɓe kam fof, mais peccaɓe. Peccaɓe quoi. Sa fecci rek bone waɗi. Donc c'est ça woni ke wiide, voilà, ça renforce pas l'unité nationale, parce que sa haali haala unité nationale, firti enen ɓe fof poti wonde gooto. C'est-à-dire enen no kaalirten safoor ni, safoor foti haali noon pulaar, foti haali noon français, foti haali noon arabe, enen ainsi de suite. Pour se comprendre d'abord avant tout. Paamodiral hakkunde men. Ɗum so woodaani e wuro, e nder gasata quoi. Wuro yahata. Ɗum ko min wi noon. Donc, juste après ça, on va passer au prochain son. Mawlud, on va donner Game Over. Hono auditeur namdotno ɗum joni joni o, hein? Sen Soldier. Sen Soldier. Wadde Game Over nen are makko. Yes. Yo. Yo. Niggas. Yeah. Open your eyes. Over game, aɗa yiɗi real wa, welcome to Hakzen. Kural ngal woratama, te ɗin becce yana hen, ha? Mbirata ka mélomane, anda king, anda las, mbirata ka supporter, anda Chris, anda Messi, kawrata e dow vet. Tew fo so wayne hen, mbatta toon e borom lobbe, balle 17 fo min pawi jung, min ndewne leyɗe goɗɗe. Omo redam mi liɓata, calima famde, gada mi goɗɗe men. Sa soynima bonnoɗo bamum bama oto fat ñoro. Ñambi mori cukli potani koye maɓɓe fo ɓoro. Open your eyes, ɓe perti gite, min gulli ha leydi, mbi min jam fimo jiɗo bojji mawɓe kono namda ko fiɓe. Yo, niggas. Yo, is. Game Over. Yeah. Hey. Mafi daka rap, yama gena xam. Mbeɗe waɗa rap, aɓe ñama kam. Bandi mind ko min te woni indam. Mam joddi king ma men te yoni mambram. Biɗo mi wawa rap te funti hoore mum. Gila yinde famdi kadi huɓɓi foyre mum. Jogiiɗo balo o boyo sentir. Mbeɗe ñangi mbaɗmi wona vampire. Kaɓe ne kola yam comme no peinture. JBF mo nangi fof hikma antir. Sa nani awa ñana firti kene wona. Mbeɗe waɗa rap ɓernde ma ne bona. Saɗa wawi rap ɗum ko kumpam. Mister Bekane timme yam comme no lampam. JBF to woni ɗo, ina yetta ga. Kamɓe fof sonde snitch rap maɓɓe nder pot. Inde maɓɓe windake liste beka wi yoɓe ga. Wonnoɓe ɗo ne mbakka prek, so men ngari maɓɓe ndo. Kamɓe fof ɓe poti famde hankadi ne over game. Ɓe punchline e noppi maɓɓe, maɓɓe nan Hakzen. Open your eyes on keftini, o ko king e bandi ma. E studio mo ala anti-pop, wiyana nanga en. Hoto hollo bling bling ɗo ko Nouakchott. Album aji Flair Market, ene mbadda choc. Yo. All the hip hop is right here. City to city, coast to coast. Do it real big. Yeah, yeah, yeah. Retour sur ce plateau, retour sur ce plateau avec à la console Mouloud. Donc, merci beaucoup pour avoir été là et pour nous guider aujourd'hui, toujours, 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 toujours. Alors, après ça, Mouloud. Allô? S'il y a un auditeur en ligne, le numéro c'est le 25 06 75 55. N'hésitez pas à appeler. Retour sur ce plateau de H-Bra Show en direct de la 100.5 FM. Yes, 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 yes. Nous sommes en compagnie de JBF. Open Your Eyes. Open Your Eyes firti. Ferti gite ma. Ferti gite ma. Aw, ko jiyeten? Mi ferti gitam. Ferti gite yimin quoi. Yeah. Donc, philosophiquement parlant, ça veut dire quoi? Fertu gite ma, jira hakkille ou c'est quoi? Yeah, fertu gite ko mo goto, ko ɗum ɗo ko affaire goto ndi genre min mbaɗi ɗum ko projet. Sa yi, par exemple, rappeur fof ne jogui affaire goto ko heftinirte quoi. Ewa, e nder hen, donc min mbi Open Your Eyes. Mais Open Your Eyes nder toon ko kañum ko fertu gite. Mais nder toon wonko suuɗi toon, ko projet suuɗi toon. Projet goto mo gasta kadi. Wonko sowi nder toon quoi, so sote. Assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. Oui. Maaleykum salam, tafaddal. Machallah, ko Siraji. Siraji, o wi wiyete ko Siraji. Eyi, eyi, Siraji Ba. Jama on no feewi, e ganduɗa hoore ma, invité ji wonɓe ɗo ɓe kadi mi salmini ɓe no feewi quoi, Mamsori Kine e bandi mani. Yo, ok, o xeer. Merci. A salminaama doole, Siraaji, to koɗɗa? E Tarhil ko président fans club JBF. Yeah, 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 ok, ok. Tarhil na mbaɗi, ko Tarhil o wi, han? Yeah, Tarhil, président fans club JBF. Président fans club JBF, an kay waɗi ko an jogii épaule maɓɓe. Non, a weltanaama, a weltanaama. Yeah, a salminaama no feewi. Merci aussi e participation ma e émission. Ko mbawɗa haalande min e JBF? Non, JBF, machallah, ko jeune de talent aussi, machallah, ko sukaaɓe ngannduɗaa hoore ma jogiiɓe avenir, heewɓe respect kadi, ngannduɗaa ɓe ngalaa problème, machallah, minen ngondi e quartier o, ɓe jogii avenir kadi, ɓe jogii talent, ɓe njiɗi kadi ko ɓe mbaɗata ko, eɓe ngomi ɗum kadi e musique o. Merci beaucoup. Yeah, merci. Aɓe keewi fansuji, han? Question ma, allo? Allo, salamu aleykum. Coupé. Allo? Allo, oui, mbima aɓe keewi fansuji, han, an woni président, won ko poɗɗa han anndande en, han? Non, ko goɗɗo naati. O wiyetee ko Djiby Sy. Djiby Sy. Yo, Djiby Sy. Yeah, Djiby Sy. Yeah, Lamɗo Mike. Lamɗo Mike. Bravo. Yeah, bravo, JBF. Yeah, tranquille. Bon, on calminaama. Yeah, salminaama doole. Marhaba. On mbeltanaama kadi, Tarhil banlieue 17 fof mi watte mon hakkille quoi. Ok, jaajëf. Merci, merci, merci. Bon, en fait, min no waɗde témoignage seeɗa. Vas-y. E par rapport ɗum ɗon. Vas-y. Bon, JBF ko ɓe allié je nder, ko alliance wiyetee. Taw ko association pour bienfaisance. Ko faate Ramadan, faate koorɗo quoi. Ɗi daayira ɓe joue heen. C'est-à-dire hofti tan ko yimɓe impliqué ɓe nder le social. Yimɓe wallooɓe. C'est vrai. Aɓene, min ga no mbayi réseaux sociaux, min mi wayano. Min mi suusa réseaux sociaux, kamɓe tout le temps aɓen ɗon virji. Non, mais c'est vrai, en tant qu'artiste, il faut que jogoɗa hoore ma an, marketing hoore ma d'abord avant tout. Voilà, c'est ça quoi. Eɓe jogii slogan, eɓe jogii affaire maɓɓe fof quoi, street art. Si. Parmi ça ko ɓe hip hop quoi. Hip hop aɗa yiya ɗum e nder maɓɓe. Ko ɗum ɓe nguuri. Voilà, c'est ça, ko ɓe nguuri ɗum quoi. Parce que rap wona tan le rap. Non, non. Il faut conjuguer le rap. Si. C'est une manière de vivre quoi. Voilà, c'est ça. Eyyi, ko haalta e maɓɓe ne heewi, ne heewi, ne heewi. Bon, mi passe porte-parole amen, haala e makko kadi. Vite fait, vite fait, parce que temps o heewani ko heddi en, han. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Oui, ça va, patron? Oui, a jaaraama. Alhamdulillah, mi salmini JBF fof. Ya, salminaama, Lamine. Mi salmitiima. Salmini sukaaɓe wonɓe ɗo ɓe, machallah, ko sukaaɓe nehiiɓe. Kadi ko jogiiɓe avenir. Ah, machallah kadi, machallah, yimɓe fof mbatte maɓɓe yitere. Yeah. Yo Allah suur ɓe tan, yo Allah protège ɓe quoi. Wallahi, yo Allah yettin to fayi. Amin, amin. Ya Rabbi. Yo Allah yettin to fayaro. Amin ya Rabbi. A jaaraama no feewi, malgré que le temps natti heewde no feewi, ko ɗum, c'est ça notre plus gros problème en instant ni. Machallah. Nder Tarhila no waɗi pelle keewɗe, machallah. Ouais. Kono hannde pelle nayi njanti heen ko faati Alliance Takko kadi Takko. Kamɓe JBF ɓeɗo ko ɓe tergal manngal heen. Aɓe joué heen rôle mawɗo, machallah. Donc, c'est-à-dire wona rapport tan ɓe concentré, aɓe ne association, wallahi, surtout wona rapport tan ɓe concentré. Yeah, je vois. Eyyi, aɓe ngitta concert maɓɓe ga, kaalis maɓɓe fof maɓɓe mbaɗa à cause de leegal ngal yo yah. Oui, d'abord avant tout. Kadi, pour yo jeune uji ɗi nganndu ko ɓe ndogata ko walla ko ɓe njahata ko. Kamɓe, machallah, ɓe mbaɗ rap o kono ɓe sikki wona ɗaminaade ɗen kaalis walla goɗɗum. Ko min njii heen ko, machallah. Merci beaucoup. Ok, jaajëf. Hannde dal témoignage uji maɓɓe fof. Yo Allah juutnu ɗum quoi. Machallah quoi. Merci. Lamine. Gara jaggu, jaggu mbiɗan wonɓe ɗon ɓe ko yimɓe jagguɓe, jagguɓe. Non, mbeɗa jaggiɓe bien avant hannde, han. Min hoto sikku hannde nganndimi ma, mi anndi ɓooyi seeɗa. Non, machallah, jaggu. Sa jaggi, ils sont bien. Min njii heen ko. Ouais, sérieusement. Ok. Merci, merci, merci. On jaaraama no feewi. Mawlud, Mawlud, merci pour les appels. Ok. Merci beaucoup. Mawlud, c'est bon pour les appels. C'est bon pour les appels. Tu mets le quatrième son, Your Day. Your Day. Yes. OGEbeats.com. Pas de problème. Baby girl, no munala. Safi ambayi. Wante dembo nala. Bye, ton téléphone di sonné rek. Yow léegi danga changé. Su ma la collé, tu ne décroches pas. Hanki wana ni wano. Lu tax nga ma bàyyi? Daniel wanna come up, go for my med. Sometimes it's good, don't do good, I'm dead. What you problem? Baby girl, tell me your problem. I was the money cash, what to money da goɗɗo. Ne wawi waɗde fof, mino ko mi mbaɗannoɗo. Je veux que tu comprends. Alal xaalis lépp lay jeex, bëggal dëgg rek lay des. What your problem? Baby girl, tell me your problem. Do you feel my lover? Come back to me, you are my lover. What your problem? Baby girl, tell me your problem. Do you feel my lover? Come back to me, you are my lover. Ce que je vais te dire, juste rek problème boy bi. O holli ko neɗɗo goɗɗo, te omo wayli. Suma ko kole du décroché, te omo wayli. Hanki nde min mbaɗuno, fijirde jale tan min mbaɗano. Sehillam mi weltima, caggal nde nodduɗa kam, heɓde caɗele. Ciftoɗa kam yarude jam jam ne moƴƴi, hay soko jamma ma yetto. A meeɗa miijaade oɗo saha ma yetto. Heɓde defete welani, kono konngol hono wattu. A salinomo hanki, konngol a wonta wattu. Salaki mbaɗanamo, kono anndu ko mbawɗa. Minam ya miijo janngo, ganda ko mbaɗɗa. What your problem? Baby girl, tell me your problem. Do you feel my lover? Come back to me, you are my lover. What your problem? Baby girl, tell me your problem. Do you feel my lover? Come back to me, you are my lover. On jaram no feewi, caggal nde noddi ɗon kam, mi nodda mbeɗa waajo, kadi nanan ɗon kam, hoto yiɗir neɗɗo, sababu nde jawdi ko yidde woni gongo, ko kañum ɓuri jawdi. Ay goto añani, waɗande giɗo mum, kono so neɗɗo Allah yetto aɗa fama ɗum. Aduna ko gueɗe ɗiɗi, hande mette janngo wela, sinno ko sagam noon oɗon piije oɗon jara, hakkude mon yooɗo woɗa, jaleɗe fijirde, an kadi Allah ko heddi so wona tinnodirde, ko ɓenni ɓenna. Te mbawniɗondirde, janngodira ɓura ɗon noon, mate wawa fewde. What your problem? Baby girl, tell me your problem. Do you feel my lover? Come back to me, you are my lover. What your problem? Baby girl, tell me your problem. Do you feel my lover? Come back to me, you are my lover. Tia, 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 tia. Yo, what's up? Yes, yes, yes. Merci, hein. O haala ko problème couple, hein. Yeah, problème couple. Ah, holmo kel mum kajino? Donc, Momzo, nami no. Momzo, kel ma kajino? Non, ko, mbiɗa mi haala ma problème aji makko quoi. Yeah, ko problème, ko problème, yes, ko problème am mino mata wonno. Yeah, donc, non, mais sérieux, mi tooñat tan. E nder son, déjà ko problème wonno, mais ko, yeah, yeah, affaire ko tan mo yimɓe nguuri. Yeah, yeah, déjà c'est vrai. Gowna neɗɗo ka ala quoi. Le sentiment d'amour tout le temps, ga yimɓe nene. Yeah, ko ɗum ɗon quoi. Yes, entre les couples, tout le temps, ine waɗi des problèmes. Yeah. Donc, voilà. Vraiment, ko émission, mbeɗa yiɗi ɓeyɗo, mais seulement que le problème, c'est avec le temps, nous est vraiment compté, et presque heddi hen ko 2 minutes. J'aurais bien voulu continuer, mbeɗa jogui hay information ji nan ɗo hen, même pas mi dañan hay temps haalde ɗum. Et j'ai même pas eu le temps de remercier nos sponsors aussi, tous nos sponsors de la radio, mais mention spéciale à la boulangerie et pâtisserie 24 Show, toujours pour le petit déjeuner très délicieux, très délicieux qu'ils nous offrent tous les matins. Alors, merci beaucoup et mention spéciale. Alors, avant de clore cette émission, cette édition aujourd'hui, qui est le jeudi 16 juillet, nous avons des invités qui sont les JPF, Mamzo Mine and Last Bandit, and Last Bandit Mine. Oui. Last Bandit Mine. Alors, nous allons leur mettre le dernier son, qui était le premier avec le titre 2 minutes, Mode à la console. Merci beaucoup de nous avoir écoutés. Merci les auditeurs. Merci à toute la fréquence, Mauritanie 100.5 FM. Alors, on se dit rendez-vous à demain, même heure, même fréquence, de 9 heures à 11 heures. Vrop! Oui, allo, comment ça va, Gijam? Yeah. Mbar ko jam woni toon. Yettere Allah, fuute kuul, sona yewnude mon, tampinmi ko confinement, hirtolelo caggal 20 heures, no waɗa ɓe condamné.